Salaam wa barakatuhu bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV wonɓe e nder leydi Sénégal ɓe funnague ɓe hirnague ɓe rewa e worgo ha toon to caggal leydi on calminama e inɗe on manama e jettoɗe sikki ala en garti e kattanɗe jomiraɗo joom baɗe bawɗe baɗowo ko weela eɗo weela ende weela eno welira dokkude en fartange artude e oɗo talata ina woni 16 lewru février hitande ko ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho ɗum ɗon noon en juule nabi mouhammadin ya rasulallah sallllahu alayhi wa sallam jetten nene kam e baba jetten onon ɓe gandaɓe ko on yeeɓiyankoɓe wonɓe galleji ɗi wonɓe gollorɗe wonɓe otoji ɗi kono kadi e yaroɓe koyɗe e kala saaha ina jeeɓa en ɓe hen ko e téléji ɓe hen ko e téléphone aji hani e ordinateur uji moɗon on jettama kadde jettor ummade amen fewde e moɗon caggal nde cuɓiɗon Ayaw moɗon Pindi TV mbaɗɗon e ɓerde ha tengti e roɓiɗo men jayendeji e ñalawma hande o ne wayno jayendeji leydi Sénégal hono teskirɗen e ɗeɗo balɗe kala ko alhaali Ousmane Sonko ne wayno ɓuuri hen jojjude e ñalawma hande o kadi jayendeji ɗi garti hen moni kala tan ɗo fewnitiɗo ko ɗon haalata caggal muɗum noon ma en gaddu yiyande men e alhaali o ha tengti e to banggue hono caktirɗe mbiyen médiaji leydi Sénégal national kono kadi international ko ganduɗa moni kala tan ina woni haalirde fanno mani gaddu hen jiyande men so Allahu lamɗo jaaɓi ɗum wonata toɓɓere meɗen wattinide woni on ɗon fait divers ɗum ɗon en gudditat ko yewti ko e roɓiɗo men jayendeji tawi ko jayende witende hono quotidien le quotidien nden jayende wi ko alhaali Ousmane Sonko e on ɗon levée de immunité parlementaire woni ngol lefol ngol ganduɗa ngol ko lefol horma makko ngol o fili o saaha ɓe kolliti wonde noon ko ɗum équation x manam de ɓeɓe ganduɗa ko opposition yiddi muɗum tan ko andude holi oɗo gonɗo x woni plainte mo ganduɗa ko Serigne Bassirou Gueye procureur de la république ne wayno waɗi ɗum fewde makko hol tan gonɗo on ɗon x ko ɗum woni hande ko uddi hakkillaji ɓen ɗon lundiɓe leydi Sénégal kowona ɗum ɓeɓe ganduɗa ko avocat ji woni hujjikinantoɓe kanko Ousmane Sonko ɓe bindi ɓatake mo ganduɗa ko fewde e procureur moɓe eri wonde yo kay ko ganduɗa ko laɓɓin gueɗe ɗe ha laaɓa ceer kowona ɗum ɓe kolliti ɓeɓe ganduɗa ko nodirteɓe e non inscrit kañumen de ina wayno yidde mumen tan ha joni koyo Cheikh Bamba Dièye wonan ɗumen toon wasa wonde Fatou Ndiaye cuɓaɗo mo ganduɗa koye landa rewmi woni jeeyon sababu noon ɓe kolliti wonde landa rewmi e ñalawma hande o ne wayno jagguirte ko landa gonɗo e pouvoir ɗen konngudi jajine tawe e hello nayyi ende jayde hono witende jayde ganduɗa nde wiyete ko quotidien le quotidien jayde enquête e oɗo subaka hande kañumne arti ko yewti alhaali Ousmane Sonko e fannoɓe mbiɗi ko ñawore nde e oɗo saaha hande moni kala tan ina adda hen yiyande muɗum ɓe kolliti wonde ko kala parti tan manam kala tan sengo walla mbiyen walare ina adda yiyande mum kono kadi ina hollita hol kay ko ganduɗa ko yiiri fanno ina hen biteɗo Aliou Tine mo ganduɗa kam ardi ndeɗo fedde nde wona laamu yankore witende Africa Jom Center holliti wonde de so tawi en duttima caggal e alhaali mo ganduɗa ko Karim Wade kono kadi e Khalifa Sall ma en paam joni joni o fandare laamu ngu tan ko yidde elminde ko wiyete ko hon adversaire politique manam riwtude walla ni hani helde bibje mo ganduɗa kam tigui jogori wonde kabdiɗo muɗum to banggue politique wonande hoore leydi ndi Macky Sall biteɗo Ibrahima Bakhoum kañum ko jayndiyanke woni journaliste holliti wonde yo en pamde won hen yimɓe oɗo saaha hande so tawi tan kala ko waɗa e banggue opposant ji walla e opposant yimɓe kollirta wonde ko ɗum gueɗe politique te kadi yen pam wonko yahata e nder leydi ndi tawi hay hunde ko politique woni e fanno kona ɗum ko noon ɓe garti hen ko ɓuuri yaaje ko yutti ko e lettre mo ganduɗa yimɓe Ousmane Sonko walla mbiyen ɓe ganduɗa ko avocat ji makko bindi ɗum fewde toon to procureur de la république oɗo debbo tawi ko administrateur hono Pastef biteɗo Birame Souleymane Diop ɓe kolliti wonde on ɗon debbo de o saaha mo kalaten fawamo junggoɗen konngudi jaaji ina tawe e jayde enquête jayde l'observateur kañumne natiri dingiral ko alhaali Ousmane Sonko yomo ganduɗa kam woni Adji Sarr ɓe kolliti wonde de parquet oɗo saaha hande ko sans gêne yidde wiide oɗo saaha hande mo kalten de gueɗe ɗe kala ina tan puttini guite ina daara ɓe garti eko yewti e on ɗon piste mo ganduɗa de kombo wona laaɓɗo no fewi to banggue ADN kono kadi ɓe garti ko yewti e ɓataki windi ɗum ɓeɓe ganduɗa ko hujjikinantoɓe Ousmane Sonko fewde e procureur de la république ɓe garti kadi ha hande e oɗo yummiraɗo mo ganduɗa ko jibinɗo goto e ɓen sepannoɓe tawi on ɗon de hakkille muɗum hewani no fewi on baɗade hande e kaso ɓe garti hen ko ɓuuri yajine tawi e hello tati ha nayyi e nde jayde l'observateur jayde les échos kañumne oɗo subaka hande arti e oɗo debbo mo ganduɗa ko debbo administrateur mo Pastef kañum de ɓe mbi oɗo saaha hande naggama nana e juuɗe lawol ɓe kolliti noon
ina wayno on ɗon debbo mbo Birane Souleymane Diop ko étudiant goto mo ganduɗa komo inde muɗum sowa f tawi ko Traoré yetta kañum tan de holliti wonde manam haayi ha oɗo debbo wawi jagguede saabu o win ko on nelimo yosoto ɗum piisa oɗon piis téléphone ni ko hen o noddiri mo ganduɗa ko Mahamoudou Saleh kono kadi e Souleymane Ndéné Ndiaye tawi omo wiyaɓe e biyoje bonde o tuma noon o jaggama no jayndi wiiri kona ɗum ina tawe hen ɗo lesɗo natal Abdoulaye Wade gonnoɗo hoore leydi Sénégal eɗen gandi konguɗo makko hanki garte jande leydi Sénégal ɗo wallitanno walla ɗo adanno yiyande makko e gueɗe Ousmane Sonko e oɗo alhaali kono de yimɓe Ousmane Sonko ɓe jiri tan hono ɗi noon konngudi Abdoulaye Wade ne wayno ko konngudi ɗi ganduɗa ɗi jingol fewde pouvoir ko ɗum jeeyi sababu noon kamɓene ɓe batti communiqué goɗɗo mo ganduɗa kolliti ɓe cohlani yiyande makko kono kadi ɓe cohlani ballal PDS ko ɗum jeeyi sababu noon jayndi wi hande o ɓe ganduɗa ko libiroji woni wambiɓe caggal Abdoulaye Wade ina kay daari gam hurlude on ɗon le pape du soppi ina hen biteɗo Mame Diarra Fam e docteur Cheikh Dieng wondude e Lamine Ba kamɓe kala ɓe gukkiti gongaji mabɓe fewde ɓe ganduɗa kañumen goni ardiɓe landa Pastef ene tawe e hello joyi e nde jayde les échos jayde Sud Quotidien e oɗo subaka hande no wayno arata koye toɓɓere men wattinide e oɗo ñalawma hande ɓe gaari koko yewti dokkirgol kabaruji ha tengti e dossier ji sensible woni tan dossier ɗi ganduɗa ɗi kay ko gulɗi jawɗi ganduɗa wona tan ha joni hakkille dabɓa wawi hen haalde ɗum jeeyi sababu noon ɓe garti e wiide hokkude konnguɗi yimɓe hewɓe e hen CNRA woni tambiɓe kaka yewte banggue gueɗe humpito leydi men Sénégal holliɓe wonde ne wayno hono sofnude manam wasde yonnude konngui ɗi ganduɗa ɗi ko woni e yimɓe tawi ko jaydiyankoɓe ina binda won hen ko haaloɓe to banggue radio ji e télévision hani internet haaloɓe e fanno tawi galana ɗum dalilu e on tuma noon yimɓe hewɓe tawi ko jaydiyankoɓe cuuti hen konngui Harouna Déme mo ganduɗa ko jayde Vox Populi o woni o holliti wonde de yen pam yoga e jaydiyankoɓe kañumen ene woodi hen ko wonduɓe Ousmane Sonko won hen kadi gondani moni foof noon ene way noon no woni e yirude on ɗon hono information ko ɗum jeeyi sababu noon gueɗe ɗe ina luuri no feewi e hono no foti yarude to banggue média men gar hen ko ɓuuri yajde e caggal robinet men jayndeji so Allahu lamɗo jaaɓi jayde Vox Populi e oɗo subaka hande ari ha joni e fannu o ɗum ɗon noon ko caggal nde o rewra to banggue ha joni gueɗe viol hani e menace de mort on woni Ousmane Sonko tumaɗe e fannoɓe kolliti wonde ko Malick Gakou mbo grand parti oɗo saaha hande wabima caggal Ousmane Sonko koye on tuma noon o eri dendagal ɓe ganduɗa ko député ji makko toon to assemblée nationale kanko Malick Gakou ne wayno wotoɓe goot on ɗon levé d'immunité parlementaire woni guittugol lefol omo ganduɗa ko Ousmane Sonko ina tawe hen goɗɗum ina wayno koko yewti enquête mo ganduɗa waɗama tawi waɗa koko yewti ko e nder ujunere neɗɗo ina wayno namdaɓe beele ina jogui hattan kono kadi e cuusal wawde ñakkade woni ƴettude on ɗon vaccin mo ganduɗa ko kaɓatoɗo oɗon brosse Covid 19 ɗo e leydi Sénégal ɓe kolliti wonde e nder temedere kala capanɗe joyo piccal ɗiɗo ina wayno kolliti ma kay ƴettude nden ɗon ŋeesore manam ma vaccine e on ɗon vaccin mo ganduɗa kay ina ɗamina ko ɓoyta ɗo e leydi men Sénégal jayde guendiri nde Le Soleil e oɗo subaka hande ne wayno yilloyi ko toon to Tchad e ko yetti oɗo sommet G5 Sahel eɗen gandi o saaha omona yaaha toon to e Jamina ɓe kolliti wonde noon ko hoore leydi ndi Macky Sall kañum woni invité d'honneur manam ko bismaɗo toon tawi kanko tigui teddinira hono nden ɗon jonde kona ɗum ina tawe hen walla mbiyen natten jayde libération e oɗo subaka hande nden jayde kañumne arti e oɗo immeuble mo ganduɗa kay ko gonnoɗo e mahede toon to Hodoba jannoɗo tawi noon ha yeeɓi pittali yimɓe joyo ɓe kolliti wonde de ko on directeur général mbo 3MD énergie oɗo saaha hande o fawama junggo caggal nde losko waɗa e makko tawa ene wayno o ardima mahago on ɗon immeuble tawi o ala ko yewti ko e ɗerewol woni kayit jamirowo kay wonde yo ma on ɗon immeuble e on tuma noon o fawama junggo e oɗo saaha mbo kalaten kono noɓe mbiri kamɓe jayde libération jayde stade en natani jayde coftal ɓalli e oɗo subaka hande gadortoɗen ko jayde stade ne wayno ko gartal Ligue des champions européenne 8e de finale aller ɓe kolliti wonde ko choc hakkude FC Barcelone e Paris Saint-Germain e on tuma noon ko Liverpool kañumne kadi ma hiwodir e Leipzig tawi de Liverpool o saaha mo kalaten ɓe kolliti wonde ko défense ñolɗo no fewi e on tuma noon ko match ji gulɗi pada ene wayno jayde ganduɗa nde ko hesere nde ƴettuɗen hande ko jayde record kañumne haalata ko yewti koye coftal balli natal omo ganduɗa ko Idrissa Gana Gueye wondude omo ganduɗa kañum woni Lionel Messi e on tuma noon ɓe mbi
ko Ligue des Champions 8e de finale aller Paris Saint-Germain maka yillo FC Barça ma ganda hande ina kay wuli jaw e darode ndedo hitande ko non kadi Labjus kanyamne ma jabbo Liverpool mbo Sadio Mane e wontum non e fada ina wayno pellital kono kadi e dole mode wonandi kippu mbo Sadio Mane o e mbo Jurgen Klopp ina wayno ko jandi record uddi robine men jayndeji e odo subaka hande en garat ko binoden jonjori e ko yewti e fait divers e nyalawma hando eden garta e ko yewti e dokkirgol ko wite ko hono kabaru woni information eden gandi odo sahamba karaten ko ni tolno hande balde limlimtindi e ko yewti e gede Ousmane Sonko jayndeji di ganda ko bindoji won didi timden kono kadi e presse to bangi hono ko wite caktide radioji kono kadi ha e télévision ngaji kam internet moni kala wonti tolno lotta no family tan odo information ene woni halde on tuma non kulhuli jogama ha tengti e seneraɓe ganduɗa kañumen tambi fanno saabu teskade woni konngudi ganduɗa ɗi hono caktame fanno ha tengti on ɗon PV mo ganduɗa fotano ni haalede kono en jii yoga e jaydiyankoɓe jooɗima e télévision ji munen jooɗima e internet mumen ina kaala ko yewti ko e on ɗon PV mo ganduɗa ha ɗoɗo kalten soit taw yurnede walla so yurnamani soit taw ne wayno ɓayinede wonande banggue haajuni ñawore information gonɗo e ñawore eɗen gandi ko kuulal jaydiyanka ko kuulal ngal ganduɗa ngal presse wi hen e on tuma ena haɗa ɓayyinede ha yimɓe foof ganda saabu woni koye ha joni e juuɗe lawol soit taw yurnede soit taw haalede kono en ji on ɗon PV mo ganduɗa ko wayno yoga e jaydiyankoɓe ɓattiɓe Ousmane Sonko ene wayno jooɗi mbaɗi hen commentaire uji munen kaali hen ko weli ɗumen yoga ɓe ganduɗa kadi ene wayno gondani e makko tawi ko jaydiyankoɓe kañumen kaali no jiiri e fanno ɗum ɗon noon jibini hande kulhule leydi men Sénégal holno waɗirte traité to banggue information holno foti hokkirede ha yimɓe paama tawi alda e kulhuli holno jaydiyanke foti rokkude information mo ganduɗa ko labɗo e koye yimɓeɓe kono kadi holno foti hokkirde kabaru mo ganduɗa ko deeƴo hakkille tawi jibinta fitina saabu en gandi jaydiyanke foti ko wonde leloriɗo ajjude manam neɗɗo mo ganduɗa o a wonnani Samba a wonnani Demba walla yimɓe paama ɗum ko ɗum woni kuulal ngal ganduɗa ngal ina foti ha joni hormede kono malheureusement ko ɗon mbirten hande leydi men Sénégal ina wayno jaydiyankoɓe ko ɓuuri hen koye hewde ɓe hen goni koye pouvoir ko toon mbabi ɓe hen goni koye opposition ko toon mbabi ko ɗum jii sababu hay goto anda holto gonga heedi ɓe hen bindirta kono pamir ni e holno jiɗiri neɗɗo mumen o daɗira ɓe hen kadi bindirta ko holno jiiɗi aussi oto banggue aussi wawa dadde e on ɗon information wadde so tawi yimɓe lombima ɗon hay goto anda holto yimɓe paayi e banggue information hay goto wawa heɗade goɗɗo hakkille muɗum deeƴa information alay saago yurnite hono jangguin kono kadi e kormogol kuule woni test ɗe ganduɗa ɗe ina janggue e duɗɗe ganduɗa ɗe ko duɗɗe jaydiyankoɓe bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko erago ganduɗa ngo eɗen paara ɗum e sukaɓe ganduɗa ko jaydiyankoɓe kono kadi e mawɓe wonnoɓe ɗo hanki ina dokkira kabaruji labɗe ceer tawi ko leriɓe ajjude ko ɓen ko gon erago dokketen yonta hande o beele ina wawa tigui hormade ko yewti e kuulal jaydiyankago ɗum noon ko ɗi konngudi guddirten en jetti Mansour Sow to banggue caméra alias Thiad yesso haalirde nde ko musidɗo moon Amadou Moussa Anne aadi meɗen e roɓino jahandeji ko janggo alarba sallahu lamɗo jeeɓi yen ñalle jaam